عبد الله ونباي النبي نني أمينة ونيوم النبي حليمة سادي يوم نبي جداد بركة رسول. الحمد لله رب العالمين. جولن بونو دum biiden deedo gede ko bonnar ko jul malik yankoɓe noon ke fiɓɓu malik o gabborɗen saabu ko toon nayorten enen afrique na bangi hirnague ɓuuri hewde guila malik hayete cheikh oumar en hayete nane subaka eɓe gonduɗen ɓe ngeɗo nangue kamɓe fof dewle kumitake en malik fof ko fiɓɓu malik o hutorte ɗum waɗi e gadda hen tawi gawlani muttatorawɗo e gadden tan koko haala wiya ɗum ɗo sawa ɗum julde nde ene bono e limti hen kam maliki yankoɓe almaliki yeta addu muɗɗalati salati kama taati e mbi ko bonnata julde ko ni sifiri gueɗe bonnoje julde tar ko ruknin min arkani ha amdan taya tan goppa farilla e farillaji julde nde habbiral harmnude anniya walla ko nden taw ko an tan tey ko wiyete ko farillaji julde sohna mariam nafisata wiyen janggen farillaji janggen sunnaji sa amdima a woppi e ko wiyete farillaji ko farillaji ɗi an tan wela woppi hen farilla goto siko darde nde siko jaggude koppi siko ƴurtade siko sujjude siko hiɓidade ɗum waɗi sikotoɓe julde yo gandu ɓe ngala julde halma jaggude koppi tawa ƴurtumi halma ƴurta tawa sujji halma sujji tawa ƴurtumi halma jottade tawa sujji gongol halma sujji tawa ala way tan no gori sikotoɗe ni an ke bonnuɓe juuluma jeeɗa oɗo mbi hiɓinda ko deeƴi hiɓindi oɗo dañani ɗum anninata o dañani ittidal o fotani o himidaki o ƴurtaka ha o himidi o cukkaki ha o deeƴi ha o himidi oɗo o woppi juuɗu makko sellani ɗaccude joglu on kam goppude jogli fof on kam ala juɗe mbiɗen goppuɗo fadilaji juulu julde makko boni eyyi taw ko roknin min arkani ha woppude kadi julde taw oɗo kam te oɗo mo kalɗen batte o ko woppu farilla e fadilaji julde taw ko sahwan taw ko jejjiɗɗo o yejjiti o woppi jangude fatiha o yejjiti o sujji lawol gotol tan oɗo walam yatazakkar o siftirani hatta sallama ha o silmino mo tagguidan mo fiɓi alkamala julde makko timmi ida ɗalal amru so tawi juuti to banggal no aada yaari walla o yalti jama o yeehi julde nde bonata amma ida sallama si tawi o salmini mo tagguidal kamala omo sikki julde makko timmi ndahde omo woppi sujud walla omo woppi darde omo woppi fadilaji somo tazakar o siftere an urbin ɗo ɓalli o siftori tawɗo o siftori ɗum ene ɓalli ha machallah an ɓuuri fa innahu owde yulghi omo woppa rakatan naksi darde woppo noone nde wa bana ala gayriha o mahawa ko heddi ko wa tasih salatu julde makko en sella wa amma so tawi ida lam yusallim o suwana salminde mo tagiɗal kamara o salminani o fiɓalani o salmi ɓiyan lam yusallim aslan o salminani tan fa in kana ruknul mafrud so tawi jogdo piɗo min rakatil akhirat ke darde wattindinde fa inno yaati bihi yo addu ko woppi ko tan o yittimu salatu o yittamimu salatu julde makko timmin wa kana min ghayril akhirati wona darde wattindinde je ata bihi yo addu ɗum in lam yaqud tawɗo fiɓani ruku arrakate taali e darde ɗimmire arorde mbiɗen si tawi machallah wa in kana min ghayril akhirati tawi ke nder julde holko woppi darde aronirde toon o woppi o naata darde ɗimmire walla ko nandi hen tawi ko wattininde kam o tan o tahima gayni o jiti salmin o salminto tan ɗo jooɗi o salmin tan so sujji gotol o salmini o siftiri ɗo jooɗi ɗo gotol sujji o natat e julde nde ɗon ɗo jooɗi tan o sujji ɗimmol ngol machallah eyyi ɗum woni ko darde wattindinde ɗum rokkimo ɗum tawi jaggude koppi o woppuno o natat darde nde o ara tan o jagge koppi o natat e julde nde o ummitoro dow to jaggole koppi to ara ha o yettino julde makko ɗum ko darde wattindiri jogui sens oɗon tawi wona e nder julde heddinde nde tawi wona ko woppi ko to e nder julde ɗum waɗi wiide in kana min ghayril akhirati ata bihi yo addu illa mi yaqud tawɗo fiɓani ruku ko jaggole koppi arakata taali e darde rewde nde hen darde rewde darde ustade tawɗo so fa fiɓde jaggole koppi e nden darde yo addu yo heɓɓita nden darde tan
joni masalan omo julanno tisbar o juuli darnde o ummima o naati darnde wonde nde o jangi toon fatiha e simore haɗa makko jaggude koppi tan o siftiri darnde arwenire nde ndakete omo woppi toon sujud goto so yo faa toon tan yo faa leydi tan o sujud ɗimmo ummo darto janga fatiha e simore o dañi darnde nde to timmi o naata darnde makko ɗimmire nde eyi ɗum woni ɗum o ruttinima nde tan fo en agada ruku o so jagge koppi ruku arrakati tali so jagge e koppi darnde ɗimmire nde joni o pe darnde alan nde toon ko sujud walla ko ruku o siftira ɗum ha jagge ruku darnde ɗimmire nde alga yo werla rakatan nagsi darnde ustade gonde ndo usti toon jogude koppi nde ɗo ndo jagge koppi joni nde to tuubi yo werlo nde ɗo darnde wonto goo nde ɗo ɗimmiri ndo jagge koppi o siftore nde to o wuppini hen jaggude koppi e ɗum kadi o weral toon tan nde ɗo ara lomto ɗum wala yaati birru o wawa ruttinade jogdu alal matro ko jogdu woppandu e hado jagge koppi hankadi o woppuno jaggude koppi o ari o jagge koppi o wawa ruttinade si tawi noon o woppuno ko sujud ha so jagge koppi so siftiri tawɗo soit turtade o hiɓindi o dari omo wawi fokkide o yawta toon tan o faato e jaggude e sujudgu ngol o sujji nde toon tan timmo ummo arde ndega tan kono si tawi ko woppuno ko jaggude koppi o woppi ɗum so jagge koppi tan nde to darnde nde toobi fadillahi alhamdu ɗum seeri ɗum si tawi wona jaggude koppi ko sujude woppuno ha so jagge koppi o soit suƴƴirtade o hiɓindi o yawta tan to sujudo o arda sujud o to darnde won nden timmi o mo daro janggo ndega darnde wonta ɗimɓe o go o silli o fiwtinu o naata e darnde makko ɗimmire nde o faama kam ko ciijo o baada tan amma si tawi mbiɗen ko jaggude koppi o woppuno e darnde arwenire nde o siftirani ha o jagge koppi darnde ɗimmire nde darnde arwenire nde kay nden boni nde ɗo tan wonti goo yo continue tan yo faam kadi nde ɗo wonti goo o mo alda darnde wonde watta hen won darɗi ha joni nde julle makko sujud baɗo waɗɗoytomo hen saabu darnde ɗo ɓeydi nde e weralande nde machallah ɗum ɗon ɗandu ɗum ne moƴƴi fa inna agda roku التالية يكون بمجرد الانحناء في ركوعه سيتاوي كو ووبنو ko jagude koppi so fiɓi jagude koppi tan dal aro e nirde nde woni woppande hankadi ɗum waɗi mi sa ƴeewi to dow he o mi wima aqdu arruku fiɓgol jaggole koppi yakun en wonira bi rafi ra'si ɓamta hoore ma ndaraɗa moɗɗum innanal hiɓindi mu'tadilan aɗa dari sa jagge koppi a ummima darima tan nde darnde nde ɗo fiɓama taw goppunɗa ko sujud e nder ho darnde sujud goto goppuɗa toon sa ari ga ha darima a darɗime a focima darim dow darnde nde to hankande toobi illa fi tarki ruku sala goppu jagude koppi ay goppuɗo jagude koppi so jagge koppi fo in agla rukati attali fiɓgol darde makko ɗimmirde yakunu wonir tan bi mujarradi al inhina fi ruku so naayima jagge koppi tan darnde nde to toobi par ce que ko jagude koppi o ɗum jagude koppi ɗo tan hankadi nde to toobi so tawi woppuno ko sujud so jagge koppi wawi ruttana ɗum so jangi fate simare darde adadu nde o siftiri nde to poti toon sujud on wawi ruttana ɗum e ɗum fof wawi ruttana ɗum haɗa woni o sowa daralaɗe ɗo dari ɗo o siftiri darde ala nde woppuno jaggude koppi omo dari o jaggani koppi tan omo wawi ruttanade kono so jagge koppi tan tawde woppu ko jaggude koppi woppi nde toon darde nde woni toɓde wallahu alam min gartu ha joni kalano ɗen ko pirtoji bonnoji julde en jeeya ken bonno julde juulowo rafdun niyyati wa ilgha'uha fiɗɗade mbe anni juulu o werlo anni o fiɓa anni o yalte julde nde komo yalte julde nde o fokkere yalal makko ɗum kadi julde nde boni hankadi so dañi darɗi so dañi darde so dañi darde si heddino ko salminde o sowa salminde o fiɗɗi anni makko e julde nde o yalte e julde nde o yihlal makko soɓa arti nden julde hankadi ko ma fuɗɗitore en jeeya bonno julde ziyadatu ɓeydude ruknin jogdu ɓeydude farilla a joom lahadar wiyata man karral fatiha mbe fillin fatiha taw kanko de wambi yaw yata man karral baɗɗal salatu julde makko boni par ce que em jagguiri fatiha ke farillaji juulu e won hen yaruɓe ɗum wonko haala hen goɗɗum ha heewi kono en mbiyino eɗen ndewonto ko luurama en yeddidirama en mbino keden luuro ɗum ƴetten tan ko foftinte yimɓe ko farilla fo mbo ɓeyduɗa taw ko an teyi ɓeyduɗa ɗum e nder farilla julde
holko farillaji mbiɗen jangude fatiha ko farilla jagude koppi ko farilla yurtade ko farilla sujjirde tiini mum ko farilla sujudde dalno fof jogui sujudaji cujja ɗiɗi ɓeyda hen sujud jagga koppi jurtan dotagan jagga koppi lawol ɗimmol taw ko an teyi eyi sujudaji ɗiɗi wonno ɓeyda hen sujud tati ɓiɗi ɗeɗo fokke golle farilla ɗiɗi ko ruknaji kala ruknu mo ɓi kala farilla julde ɓe ɓeyɗa farillaji taw ko an teyi julde bonata ɗum waɗi wiide ka ruku aw sujud jagga koppi laabi ɗiɗi sujud ko laabi sujudde nayi cujja laabi tati a ɓeydi farilla taw ko an amdi balde julde boni en sa amdaki ɗum a sujjal ba tan a juum tan ziyada tan jeeya ko bonnata julde ɓeydude tashahhuden tahaya ba'da rak'atil ula tan aruni jula dal wotere joɗɗa mbaɗa tahiyatu lillahi awi salisati waltis ba takusane ge jula tahida umuɗa gadda tahɓe an tan te tahida amdan taw ko an te eyi ɗum ɗon kadi julde boni ida kana min julusin ɗen joɗɗa ɗo tan jangga ɗon tahiyatu lillahi comme no ala tahiyoni ɓe fottayir soni ɗum waɗi eɗen jogui gooƴe waɗoɓe jalsatul istiraha darde fof jottola darde fof jottola darde fof jottola ɗum ɗon enen fiku malik en jarani ɗum e ɗum ɗon en jarani ɗum ndentaɗen ɗum ene kewi joni en yiya machallah ndentaɗen ɗum masa wasin ɓeydu jokkude e nder juɗɗele kala jokkude ɓeyda nder julde taw ko an teyi julde nde bon satteyani cujjataka baɗa en jeeya ha joni ko bonnato juulu al qahatu hekkitade jalede jalde kak ande kadi juulu ma boni amdan tawde ko an teyi sa aw sahwan hekkitade jalede teydema e wasdem teyde fof julde nde boni fuɗɗita al aklu awi shurbu amdan aɗa juulanno kocca mangol gona ƴakkude poɗa ka sata gona yarde e nder juulu ngu julde boni alkalama en jakene bonno julde haalde alhamdulillahi rabbil alamin en jaake bonnata julde mbiɗen alkalamu haalde li gayri islahi salati amdan taw ko kalta ko wona moƴƴitinde juulu te taw ko an tan teyi eyi e nder julde tan kaala hen taw wona moƴƴitinde juulu alma men natti andude mbiyata ko darɗi juulu walla ko dardata en sello o wi men so mandi se gandata o mandidi en donki andude almami si yeeji mum totti peɗɗi ɗiɗi wima kam mbiyata ko darɗi dañƴen walla ko tati si tawi ɗiɗi dañƴen jaggu ɗiɗɗi tan si tawi tati dañƴen jaggu peɗɗel tati ɗi mo andani omo heddiri darde so tawi ɗum nafani joppugol ngol nafani omo sello o wi men e ɗemgal nantengal julde men hol yarata an ɓawo mbiyama en dañi darɗi poɗɗa joɗat tahiɗa taw ko gandunoɗo hen walla ko nandi en kalda e makka ken moƴƴitine julde nde islahi salati taw ken moƴƴitine julde ɗum kadi ene sella kalda e makko ɗum haala wasa heeɓe noon fa in kan woni wi si tawi laatima haalaka l islahi hako moƴƴitine julde fa inna salatu e ha julde nde ene sella eyyi si tawi noon wona ɗum tabɗulu bi kasirihi hay moƴƴitinde julde wota ndewe noon tan wona kala ha natton wade wonɓe e nder julde discussion si juuti ko heewi ko bonno duna yasiri ko wona seeɗo seeɗa haala moƴƴitinde ene sella julde nde si heewi wonti dugonti coow ɗum hankkadi en bonno juuɗu machallah en jaa e kene bonno juuɗu kadi a taswitu sawtinde amdan taw ko ande mbiya gis tir mbiya aɗa juulo ɓe naata guesa tan mbiya ndik taw ko an teyi ɗum ɗon e amda taw ko an teyi sawtinde sawtuwol taw ko an teyi julde bonata ay ɗum waɗi an nafhu waɗi ɓe wiide en jaakone bonno julde machallah wuttude taw guttiɗa ko bil famme hinere ɗo e hunduko guttira hunduko aɗa juulanno kono ñuñol mettol jaa njoɗa sujjuɗo ɗo tan teya tan guttira ɗum hunduko mbiya ɗum ay de oɗon hade ko hunduko e machallah julde bonata wona hendu rewde hinere noon taw ko hunduko yaltiri en jaa kene bonno julde jaafa ɗon alqay tuutre amdan taw kanko teyi o lokkino e nder julde o tuuta hayso ko seeɗa ha tan kanko teyi tuuti julde bonat walaw kana qalila en jaa kene bonno julde assalamu salmin demba haala sakki omo jogui sikki sakka fi tamami salati e julde nde bel timmi wal timmani o feddiɗi assalamu aleykum so salmini julde nde omo sikki bel timmi wal timmani julde nde ene bona sarde ɗo noon taw o wona cikka sikkinowo
on desordre sikki o kanko ñal fof ko cikki no tan timmitama so jooɗima omo tawi o sikkitima redde ala hunde men yo salmin o sujubaɗo oɗo ko noon tan wiya an noon a wana on al juulano ñal wotere tan a sikki mbel julma timmi walla timmani a fota salminde ha jananɗa mbel timmi celna ha mbasa yananede timmal ngal aɗa sikki ne heddi dalde gadda ko cikkuɗa ko puɗɗa salminde cujabaɗo ɓuuri hoolnade e wiide nde tan aɗa salmina machallah eyi assalamu haala sakki fi tamami salati tawa wona cikki sikkinowo on kam si sikki timmitima tan yo salmi en jaaken bonno njuulu ɗarwu machallah naaqidil wudu'i an juulannoɗo pirtoji salligo koɗama jillama jana e dow ma hollum o jaggi koppi woppo hendu walla o dari lottini coofe jalte makko jaafa ɗon ɓuuɗo julde nde boni hayso almami wonno o lomtintu minen jaaken bonno njuulu ɗo juulannomo dariɗo ko pirtoji sallige keɓama debbo wirtombo o memo ɗum o dakmi to wayno coof ngel walla corɗo o taw coofe jalte makko ɗo dariɗo walla o woppa hendu ɗo dariɗo ɗeɗo gueɗe ke pirtoji sallige julde kadi boni aw tazakkuruhu walla ala kanka kay mbo wonno salli makko omo dari omo juulo o siftori ndahar sallige o bonina o salliginnoom kono ndahar o yehin taaro salligaki o salliginnoom kono ndahar o wujjino ɗoygol o salliginnoom kono memi debbe caggal mum o dakmite e memgol ngol salligo ndahar ko bonnoɗo o siftori o wari o habbiremo juula hay so almami o jooniɓe darɗe ɗiɗi ha sen heddi darde wotere woto jokkita darde nde yo fooɗ goɗɗo o ardina ɗum o yaha o fento e sallige makko so arti eɓe gaynani juulde o wonta dewɗa caggal o wonta almami en wonta mamum addan ɗum ko honndaani omo juulanno heɓtiriɓe taƴereɗe walla siftiri kanka e nder o salligaki o juulniɓe darde wotere walla darde salligorde waɗɗani o fooɗi goɗɗo lomtini ɗum o yeehi sallugo aɗa o arti o tawi ɓe keddori juulde nde omo wawi wontude mamum o rewa caggal o heɓa waptu saɓe calmini o jokkita juulde makko kankone so wiyama har almami wontata mamum oɗo masala en tawa hen en jeeya e bonnoji njuulu kasfu huncade al awra kasful awra huncade al mughlaza awra tekkuɗo gorko so ƴetti wudere o haddim suuri wuldundu suuri koppiɗi en sello julde makko en aña noon juulirde hon noon tan balaɓe ɗen e bowal kono wudde koppi o suuri ɗum han kolto hakkude makko e juulde kam timmi so juuli julde nde timmi o wiyata ko yo fillo kulol makko alla e nder julde ɗo tonni fof ɗum o dañata hen julde timmi kono noon ne aña banda min gañaaɗi e nder julde noon ni keewi taw bonnata julde hay wiide bismillahirrahmanirrahim wonɗo wiya koko aña hayso tawi wonɗo wiya koko waɗɗi hayso wonɗo wiya kene yiɗa kono ayi e wiide ahoudu billahi mina cheytani rajim kono ɗeɗo gueɗe fof kala ko mbatta bonnata julde ma a sujjata qabla a sujjata baada a sujjata qabla a sujjata baada ɗum ɗo waɗi wiide en aña juulda tuuba tan cuddu wudde hen e wudde koppi an gorko machallah debbo noon fof mo ko awra debbo noon kala debbo ko awra ma jaafa ɗon sawtum lan ɗo ne ko won ɓiyam haala ɗoyti ɗum waɗi e sohnaɓe yoɓe tinno moƴƴi e suurade nde seɓe njuula debbo woni awra muɗum ko yeesa eɗo montore haɓɓeteɗo fi newi juɗɗe bange dow o e less o ɗum tan yo yaltu ko heddi ko fof ko awra kanko debbo yo tinna omo suura awra gorko tekkuɗo noon wona hakkude wudde koppi ala si tawi ɓurnim silbi ɗo fawto ɗo ɗum woni awra tekkuɗo hakkude wudde koppi ko awra kono awra makko tekkuɗo ko to woni ɗum noon yo tinna sombo juulo ɗum woto feeñ woto feeñ ko wayno dote en ni walla ko nandi hen ka jaafa ɗum woto feeñ aw shay'un min ha walla hunde hen walla hunde hen woto yaltu hunde hen noon tindini si tawi omo jogii tuubani waɗi ceeki ha pomolle makko enen jalta e ceeki he ɗum tindini ɗum fof ɗaccen hakkille debbo aɗa yiɗi debbo jogii wutti grand boubou sombo juulo aɗa yii birɗe ɗe machallah eɗen moliɗo Allah e ɗum aɗa yii dande nde aɗa yii balaɓe ɗe aɗa yii polon toŋi ɗi rewɓe yoɓe tinna ene waɗi hannde wutte jeeteɗe man laano kono foɗɗi calani haydara ene waɗi jallab
en waɗi juuɗe ngar ha Senghor jawen yurti ha memo tepere goto fof yo dañ hen ka wayno goto walla ɗiɗi kala ngarɗa julde banda men loggital ɓornoɗa julde timme suural timmunde woto hunde awra ma yeltude julde nde wasa moƴƴude ɗum kadi rewɓe yoɓe tinne e oɗon banggue hay hunde fotani yeltude awra juulowo en jeeyaki ene bonno sabu sa juuli awra ne bool julne bonat en jeeyaki ene bonno juulo kadi so ɓuuɗum najasati alal musalli yangol soɓe e juulo wonno juulo so rondima soɓe te taw mbo siftor ɗum an ɗum te mbo wawi ittude ɗum julde nde bonat joni noon juulan noppot sambo denkimɗa han soɓe ruuyi hen maɓɓime e wutte makka maɓɓime e wudere makka maɓɓime e dow makka soɓe oɗon hankkadi julde boni ko beelo o yaha o ittoye soɓe o lor soɓe o walla change comcungol taƴata salligi makka noon won garɗo en wi bel sa yeɓɓi focce guertegal salliga ma ena bona bima ala ko soɓe takkuɗe ma julta yaha tan lootiya eyyi soɓe si ene juulo julde boni yo yaw ittoye soɓe o ɓorto wutte o change goɗɗo kam julde kam boni o continta e soɓe one woni wutte makko aw walla ndo juulata nde e nder julde nde o huutidiri ɗum ɓe mana o juula nokki soɓe yalta e makko kanko woni taare en walla yaagol ladde en foti reddogi en walla nande hen ɗum kadi juulgo boni hay salligo boniri hen machallah julde nde salligo fof boni machallah falillahil hamdu en jeeya pirtoji julde bonno juulu neɗɗo o fathul musalli saggidde juulowo ala gayri imamihi mbo wona almami makko omo juulanno geeƴe goɗɗen juuluto futuro omo rewe almami makko onnani on tan ne waɗa siratal ladina sa sagge fatiha il faut que daña ka saggitma en jeeri bom jaa deftere nen to dersude toon hetfuno pokkita paya toon ƴetti a deftere nde walla alwal winda fatiha jaha toon jiima mbiya alamtalim gayril mawdubi alayhim joni o yurmima o toon e jangga tan kanko mo rewa almami makko o yo an amta ana o yo alayhim kanko julde makko boni on kam yowi alayhim jokki julmu selli kono kanko julde makko boni ɗum waɗi wiiɗen jeeya kene bonno juulu fathul musalli saggidde juulowo ala gayri imamihi e almami makko mbiɗen juulowo so saggiti bona almami makko julde makko ene bono hatta almami makko o saggitta ɗum hatta yantadira al fata ha almami o sagga waylun lil mudaffifin laylun lil mudaffin a andi o saggi waɗi tara to yiɗi saggitede caggitama e caggitama en jaa ɗon kadi ko woni ɗon sa sagge simore haɗa wona faati tawa dañi ayaji ma ɗiɗi walla nden aɗa wawi jaggude koɓe aɗa wawi woppude nden simore jaaha simore wonde ɓurde weeɓande ɓe janggoya toon ha sa walla ayaji ɗiɗi walla nden timisina julde ma machallah taw wona faati noon kam beltima tan en jaaken bonno julde alfi'ilul kathir golle kewɗe taw golle ɗe ngulɗaɗe leɗɗe min leese min jinsi salat ay julde fof golle gonen yurta joguɗo koɓe jottat ɗum ɗo ko golle julɗiɗo wona ɗe mbiya ɓeyda hen golle ɗe jeeyaki e juul seeɗa keewi tan julde boni golle seeɗa aɗa soyni yaren aɗa tan kocca faɗa piya yaare walla ngoroɗo ma e continue julde ma machallah ɗum ala hen ɗum haydara bonnata julde eyyi haɗa woni ka rewan fiide ha dumtiɗa ha kucciɗa banggue hirnaki sa rewi fiide noon hawtide banggue ɗum ɗo boni walla Allah wonte koloɓolo aɗa yaade makko jogti cuuɗo ɗo jaaha to oɗon garta ka heewi so heewi tan julde boni machallah en jaa e bonnoji juulu ha joni gueɗel cohlinowel hoɗama an juulowo taw hunde en sohlinma en haalma timminde farillaji juulu ko holɗum o wi omo famin ha laaɓa o wi ka ihtibasi bawlin yamna minat ɓuma aninati masalan neɗɗo o mbo yiɗi tarade walla rendu en dogi o mbandi so ƴurima haw jaggue koppi haw heɓidi tan rendu ɗaccit o keppo salo ƴurade ne o ƴonɓino seeɗa te kadi ɗo so andi so wi subhana rabbiyal ala o subhana rabbiyal ala bi tan subhana rabbiyal azim e hiɓidgol ngol ɗon ɗo so yaari han makko julde timmude cofi jaltata walla ko yahalde lanƴan o yawno o waɗum tukku ngel pour o yawno wone fooɗodirde o wone sippirde e ɗum ha wasa timminde ko wiyete ɗum aninato e ittidaluji ɗi kadi ɗum kadi machallah julde yo andu boni ne laala men sallallahu alaihi wasallam wi julde ala ma almusara la salata ma almusara ma sa julde ala
neɗɗo on sippira taare walla yaagol farelu ala omo sippira hen haɗama timminde jookli ɗi ɗum ne kadi en bonno juulu Abdullahi woni baay mu nabi nene Aminata woni yomun nabi Halimatu Saadiya moy nene nabi jeeɗaɗo barakeɗo rasul Abdullahi woni baay mu nabi nene Aminata woni yomun nabi Halimatu Saadiya moy nene nabi jeeɗaɗo barakeɗo rasul